هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ويا عباس بن عبد المطلب
لا أغني عنك من الله شيئا. ويا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا. ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مالي لا أغني عنك من الله شيئا. رواه البخاري. Watu Imam Bukhari ni Bismillahirrahmanirrahim Watu doka kuwandeha la kitabu la Roman Semo bismita on Owi abuabu disistari Tani otambi tangingo Babunji Lupi Dede iwoni hander Wato babunji man ijangi ni no himbe torel tandi am to kere saji hanjum babunji man jangi ni to yami en wonni no hala do ko sali mi tabi daga rawani e fodi hadiseji hala ko shafi hala debbo argunal debbo ha islama taw hadisi ji man do haadi ida bise ngam kala de en wari en wolwata pat to ha wafo tiri wodi de hadiso do ko en fami ha ma gol ko shafi ngam annabi sallallahu alaihi wasallam to jangina do jangirde ma ko man non wa ido ya da be ko dum be fu duniya jina lahira patto hauti kan wadi hadiso ma ko wino fasaddidu wa garibu wa afshiru wa stayinu bil qadwati wa rawha wa shay'in min ad-dunya hauti tunde be jahangal be si tarifu ba bel goche hadise ji jamol o jami do ko ngam men wadi no hunde do hala jami wala wala taki hado amma ne gol arti gol woro ama mi tammi bo de mandai limgal dede hadise ji en wonno no hala do man modi be wonwi hala ko shafi hala ardungal roobe do modi be meden dede ko wonwi kanjum en wadda ta ndem mo ne ka mafa dum lura don daga zamanu sayyidina abubakar fa e fuddi lura man dum yehi dum satti der duniyaru fu ndel dum yehi dum deggiti de modi be jodi ni do majum de dum ni gahandi do fay do dum ummi ci fay modi be duniyaru be wadi gebe didi ha ko wiyata do yebure arandere be wi debbo ardata ko be waddi aya qur'ana be fodiri fodi aya qur'ana be waddi hadise on gonnol hadal bukhari amma modi be jabanay be ngam aya be fodi man do jomira tabaraka wa taala do ya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i falal de defte be walli fi do majum be ko be wolli be wolli man do pat ko a hebital manana gazo e man do wahaza do man to be wari se be wiya an-nisa'u ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i be darato بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم دو تتاتو نعم واتو ايه قرانا دو نعم كلا ايه فو نانو نون تانكا جي فتافا ودي كو سالي بنتا ودي كو واتا تاون كو جامول كو في جامي النبي جون وكات يلمن الله جيبنا ايه تاكو في جامي مومان كو ودي كو فيكي ايه جيبا وكات يلمن dega dum asbab nuzul sai ko do arta anda de non sababu jipa ki aya man tawon de ko heftan o wujir fa be ma ka salimu rabi'i kam kon mari habibatu bintu zaidin salimu rabi'i no debbo ma ko o mari ida debbo mai habiba de o mari debbo se debbo ummi yehi tawi baba ma o tawi baba ma ko bi baba dan gorko amari amara o nawo mi yerdai
baba go sey ho e mo dilidi be ma ko ha annabi sallallahu alaihi wasallam te be yoti annabi yo wi'a wala no amana na debbo ma dole be yobita na debbo ma rawo yotta kam do be yobita na debbo ma rawo ma be wayiti be dillan si annabi yo doni si be wi da jibril do wara to ware do re do re be tammi wodi ko jibril wi'ata do ko jibril te lorti jibril sey ase aya on jibril ka waddi ar rijalu qawwamuna ala nisaa hala gorko mara debbo ma ko ngam ne fere debbo ma yobi ta wala ko on sababu aya do ma Allah wadi worbe do ka don darata do robe mabbe be wogina maslaha kuji mabbe be shiriya na be kala ko dum e fu nyamma be yarma be limse mabbe pat ha worbe woni si Allah wi bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd Allah qurni yoga do yoga wadi wadata ayo gam kala ha tay be hujjori be hala ardugal de bo musa be wadi ayo Allah qurni yoga do yoga do qurni worbe do robe be andal be hakkilo be jina be jumbare wajibi do gorko wajibai do debbo belle manku wato gorko ardan debbo ardata ko den annabo en be fuma be be worbe kula faul arba'a sahabo en be luta de luti luta di annabi do be fuma be worbe wala debbo der mabbe den gorko goto bangal roɓe nayo debbo bo no maddi daraja fu gorko goto on bangata fotay o tera be worɓe wato nayo ngam maddo daraja hande o walana o jamo walana o wala do banni wala do debbo do gorko mari den be dongu gedal gorko buri je debbo den Allah bo'i tegal gorko on teata gorko on serata gorko on lornata jam jotta gorko to seeru debbo mako debbo may wi min kam lorni hoore am ni dum walay do gorko on dum woni na do debbo to di don fa Allah wi worbe do yoftama do robe to on Allah bornini worbe do robe na kala ko ummi fu goddo foda ayama to a vi do jotta kam worbe kam be buri robe ha ko dum be fu a nasir qur'an man a tawan joni ro man do biya ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu do go min zakarin wa untha wa yo tagi gorko wa to o tagi worbe do o min khalaqnakum min zakarin mi tagi do go gorko on sabe de bo na jalla gare man o wi li ta'arafu inna akramakum indallahi aqab de ko bulata ko ko lo Allah to to amiri jaru ko wa mun ala nisa'i ro kala ko do me fu gorko ka buri de ko hakko do me fu de ko bulata ko ko lo Allah den wala kat karamna bani adam wa man lahu fil barri wal bahri ko non de ko kam wala der de Allah teddina burti mo ayo den wa ubama a tawan no kuje godde fere Allah fondi worbe be roobe man tal tal wodi ha jinsu worbe o wi buri roobe wodi ha worbe fotata be roobe wodi ha roobe bo burata worbe man ngam man to a hoyi haya do a bi ko de gono ka buri debbo kam to a yehi ha ayaji man no a watta do ka aya qur'an ta on fa Allah wi innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati والقانتين والقانتات ذل اوي والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات عند الله الله اجر العظيم laaru no Allah wolori jinsi worbe be ro do fodi be kal kal kala hado o do juddo o gorko o bo juddo de ko be no be juddo be worbe be no be juddo be roobe na ma da wona e fotay hado na
mugamuji sappo o limti ɗo ndi fuumaji worɓe Allah fuundi worɓe ɓe worɓe kalkal ato to gamman nam goɗɗum wadde ko heɓa yiɗi gorko bo heɓan ɗum gaman a sehogo aya ɗo a wiya a waddi a tongi ka ɓe ɗo dole se annda sbabu nuzuli aya taw ɗo ɗume alana jippi to ayata ɗo man woni worɓe feere fooɗata ɓe wiya debbo addata nden ɓe ho a hadise ol bouhari wara ɓe tanka do aya ma to a wiya rijalu qawwamuna ala nisa'i a dari ha ɗo ha ko ɓe me an ha ma ɗo maksudu ma ha faamu ma worɓe ɓuri roɓe ha ko ɗume se ɓe dasa hadise ol bouhari wara ɓe tanka ɓe aya go hadise ol man ɗo hidde ene yecca koni ha magol wato haandi yimɓe annda hadise o ɗokal ngo lewgol moyfillingol jom ɗume kalngol ma banno aya ɓur ana mariri asbabu nusul mo noon hadise ɓo marɗi asbab ma hadise ko warata nonnoon woodi ko watta aya nabi ɗo wadda hadise ma ɗay ko to hadise ma imam bouhari wi haddasana ousmane ibnu lhaysami haddasana aufun an anil hasani an abi bakrata bi bakrata ɗo sahabojo o wi nafa'ani llahu bi kalimatin samituha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ayyama aljamali bada an kittu an alhaqa bi asabi aljamali fauqatila ma'hum falamma balaga rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama anna ahla farisa mallafu alayhim binta kisra gala lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan hadise on ɗo on fa wato ta hoti a qaida hadise a tawi modi ɓe hadise ɗo wiwa samil hadise biktisari an famihi ka masalil hima nden hadise ɗo en ɗo wolwa konde ɗo mari haida haji nago ɗo maɓɓita deftere banita wona tawa hadise on ɗo andi arabia o ho agol o yaaha o wiwa fasiran ɗo waddan damuwa matin jottaɓa hadise ɗo anda qaida hadise a wari a tawi hadise ol ousmane ma haytani ɓe fillingol a tawi ousmane bo jaɓigol ha awfu awfu jaɓigol ha hasan hasan jaɓigol ha aboubacara ta aboubacara on wi halimawol gotol ngol nani ha nabi ɗo nafi ayyamal jamali woodi kono waɗi waqatul jamali koɗuman ɗo wato soja en nana fatima al aicha aicha on ardi koɗuman ɓe soje en ɓakoye fotti ɓe soje en seydna ali kadi on fotti ha koɗuman nana aicha man geroma o waɗɗi o kanga ɓe innitiri koɗuman ɓe wiya waqatul jamali kono geroma ngam ga woni tariha masin o wi o nani kadi ma oɗo ha annabiyo sallallahu alayhi wa sallama ngol nafimo o wi o nesi o hewta ashabul jamali ɗo o yaha o habda be maɓɓe se o hokki tarika koni hadise ol man en ɗo fassiran ko o wi walla lamma balaga rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama wakkati kubaru hewti annabijo anna ahla farisa himɓe farisa wato mallaku alayhim binta kisra annabijo heɓi kubaru lamɗo kisra maayi se o ƴami ɓaawo lamɗo ɗo maynama kam moy on ɓe lammini ɓaawo ma fo ɓe wi ay ɗi ko debbo biyeteɗo buranu ɓeɗo mari ɓinguel biyetegel buran kangel ɓe lammini ɓaawo mayde ɓaawo ma se annabijo wi lan yufliha qawmun himɓe tinatako walla o hettinɓe amrahum fi maɓɓe ɓemna tan debbo to nini himɓe lammini debbo kam to kamɓe kam ɓe tinatako a abada hadise ɗo se a ɓoyigol no noon tan nde andi mana hadise a woya takki aɗo wasira aɗo wanca tan aɗo wiya walla no watta debbo ka arna to winɗuto hadise on man taw a fama koniya magol ɗume on sababu hadise on man kowoni sababu magol annabijo winɗan ɗereji o yerɓani lamlamɗe o winɗiɗaɗo o yerɓani gaysaru gaysaru jaɓiɗerol man janggi hay isilmu goyɓe mako salori mu o silmay banno waddi haranu haali o winndi gongol o hokki biya en yarani kisra kisra nde jaɓiɗerol annabijo so o seeki gol ɗan
de o seeki gon en jangi daa alayhim annabiyyu do'i do maɓɓe an yumazzaku ha riwaya feere maani o seeki de ma annabiyyu wi laamu maako mao seeki ko koata ko timmugo annabiyyu on do'i do maɓɓe allah sankita ɓe cittita ɓe timma de rewol maako ɓe seeki o to neɓay o maayi ɓii ko mbarimo laami ɓii ko man kañum bo derdirawo debbo gorta ko mari ko mbari no derdirawo ma worɓe fo gam o laama sa rele bijeko maayi ɓii ko debbo ko wari jaɓi annabi jo wii to niɗi himɓe debbo arde ɓe cinatako haɗo to jotta aboubacrata modi ɓe ɓe huddiri de hadisol ma ɗo ɓe hawti de aya bo na ɗon ɓe huddiri ɓe wi debbo andatako modi ɓe ɓe sali wi roɓe ardan man bo daga zaman seydna aboubacar man sey ɓe wi aya ɓe fooɗi ɗo de de mana ɓe hokki aya man ɗo na mana man woni ha aya man hadise wonɓe fo ɗo woni hadiseji ɗi boukari herkodi sappanɗe jeɗɗi e jeetati modi ɓe ɗo waɗa cababa ɗo hadise man wantagadu alayhima yasira to ɗiɗo nder ɓe ɓe tenti modi ɓe ɓeya to go wi ha hadisol aboubacrata ɗo nder hadiseji ma ɗume hujja maɓɓe ɓe wi ɗume waɗi aboubacrata ɗo fillahi hadise on ɗo ha zaman annabi ɗo haɓa annabi ɗo ɓe duɗɗino gasɗe joyde ɗo jangi gon ko waɗi gon jangatake gon jangaka haɓa on duɗɗino gas on nde ɗo ɗo tufinigo gon ngam boukhari filligol termisi filligol nasayi filligol tabrani filligol ahmadou mouhammad filligol do saye fer riwaji maɓɓe feere feere ɗume ɓe ƴami ɗume waɗi ko jangayi hadise on ɓe a ɓawa annabi ɗo ha seede waɗi duɗɗino gas e joyde ɗo jangi gol nden kam woni ko laa e ɗume waɗi ma o wadday hadise on ɓay seede kollu seydna ali sankit soje nana aica nde ɗo luti jangugo ngol e to ni debbo ardatako kam ɗume waɗi kanko pinnuɗo hadise on ma oɗon les ardugal nana aica man oɗo nder sojen aica man ma mo filli hadise on man ɗo sahabujo man oɗo nder sojen nana aica to ase oɗo nder soje en ɗo to ni debbo ardatako no kanko jangini hadisol man kam kanko ka wonatako les aicha ma ngam aicha ardi sahabu ɗuɓɓe tokkimo dalha zoubairu en aboubacara en sahabu e ɗuɓɓe tokkimo ɓe yerdi dow roɓe ardanma to to a hoyɗo man pat a wallini banno ƴamo ƴami ha islama dagi goɗɗo suɓa debbo na laamuji ɗiɓe limti debbo ardatako ɗo irum laamu kisra man ngam to a laari wakkati man dawla islama ɓe dawla farisa man ɓe kisra ɓe kaysa wakkati man ɗo kala hunde ko shaari islama ka pat a annabiɓe pat duniyal mandu fu kisra ɗo kanko bo oɗo laami kisra man ɗo to o ɓamti konngol wala mo foti darna konngol ma ha dede yimɓe makoma leddi makoma ɗi fo non gay saru bo to laamu kisa ɗo wakkati man tappo ɓeɗo laami duniyaru ɗum laamu man on debbo ardatako jotta irum laamu man on ɓe modi ɓe wiyatago debbo ardata ɗo kam ɓeɗo wiyago al imam be al cobra be kalifa laamu man ɗo wato kanko on can to o wi konngol wala mo foti darna konngol maako man to o umri hunde umrore maako man dole nde tokki wala mo foti wiyanano to o waɗi o ɗaari kiitaji maako wala mo foti wiya darnan on kanko lamminta mo yiɗi kanko umrata ko o mari haaje fo kanko bo wato kafata dokaji laamu man wala goɗɗo foti darna mo ha dow haaji to irum to kanko man bo oɗo dow laamu man o jippata ma sey ñande o maayi ko o waɗi ginnawol ko o ñamiyowo satugu o fota o doggina laamu man ko ma bo wala adiraku ko acci hiitirgo be caria ɗi ɗon watta ɓe ittam to nan oɗo dow laamu man ha sey ñande o maayi ko ɗuɗi temere o waɗa dow laamu man irum laamu jeɗo ɗo waɗa jeriya ɗo na wala o wiya kanko ɗo feere makko konngol maako huwat daga fuɗirde hamutirde
o tara dokani o mari haaje wala ko foti darna mo o umra ko yidi o lammina mo o yidi o ro do lahamu man ha o maya ko ma bo seto o sauti ko ma bo seto o nyami ko seto acci ko tirgo islama ko seto bo wati wadu badira mo nden be gorta mo be o lammini bo wala mo foti be ma be sekkan ko ma di tagabe ko imlamu di ko kawala tan jonde bi de bo arata amma ko luuti ko la muji marai majalisan do tabai ko mali kasel ma de ni rumai na ma da wonna na da zartar wadon da majalisan do tabai mai kon wa to banda non ma ardi ko manon maran majalisa ma ko nga o mofta ta o wara o zartina ko zartinta o ho a wa yara na be do be dara to fotta ni be tabidina o fotta na be be itta ko wala naide be ho be tura ha be tura ha be tura ha do o na ha na wai hala wakil tipo de fere de guarda la dire con gabada no daran de wa to kasel hay go su gabada la gam na ta ko ta go jeta la ma ay o do hauta de hi be on na funde wodi be horto do gina la ma na kala ko yidi fu wala ta se to hauti be de fere ko do ardan na hala wakil tipo de fere gabada wala le ma gam hayaje jangi de hadise do to goddo tokki defte man do hayaje jangi do tokki tare goddo molara ko woni be tasiru ni do ay molara ko woni be do hadise ni dem na ma do na nakrul hamuji ki do be wonanta na ma do na de bon wala ma duniya su ko wala ma di man di pat kongol ma ko tan wata kan do yaadi Allah wonana amma to wodi be fanni ta hala mo ma man do o fote ko zaki na mun fere do bali ha de seto be do mai wadi jungo seto be lar di seto be toki di na ko do ko wate le di man fu en di bayani nane ma ko jokki ne ha do modi de de wi en waza ma do en wono ko ni ha der defte kan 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 jangi en wala ta ko ko di yasi defte na na bo wai en go yo da siyasa kadi be riya ime fera fu na jurude do riya jota modi bo tamdi na ko tamdi anda ona na ona na ona na ona ko tamdi na ma na ona na ma na ona na ma na ona na ye na ma na ona wala ko gamman de de ko en tay woni hade tere no gol man kanjum man on tan gol man na ngam bo badi be dum balay be en tan ko jama ma jom ko en andi kay mo wai ona na ma na ona to en anda bo en anda ma la fonde be sababa tamiri ni kam wala mo met da jama hala way debbo do ha din islam de mo ambe na ko andata ko jami ma ni yo har da tan da ko ho kase ba ro kam mona hadis o bangol a ha ma ko no wona to a toki a toki gol a gol bufra do na amalla wona na amalla wona na mus goli do wardo mustadir ran chadara ma ha gol wardo do abu bakra ma do wona yo wanga man do sete fama ko ni hadis man bandu en dido na yete lutta ta o kiita ade jogi hadiso goto tak nasai man kamul fili tirmizi kamul fili ahuda odo da buda oda fili da barani kamul fili na way hado bukhari fili fere tirmizi fili gol fere nasai fili gol fere da barani fili ahmad ibn hanbal fili fere a kamul man on la zutan mo da fere fere na amala wona wadwa dise di fere ko ha hadide na amala wona sengol motam na amala fere ko ha hadide na amala wona na amala wona na amala sengol motam na amala wona na amala tamul ma ay ha wita boddum ala ra tawla a jamta modi de bana no mi jamte ko mi mo di jangi o dawai mi ko al mo non tala de ke ba anda wona na wona amala wona de jamta modi de buga yo chef shari sare ko wobi do na so sai na hala be nana na papa na na ngalo wa wa aina nahnu min shaykh sari sare ma ko wobi al sheikh al arif nama law billahi al husaini anda wona anda wona nama al imam al allama al muttaqi anda wona al muhaddis Allahu akbar nam mana ibi fi huna anda wona anda wona nama law Allah fur bi misara ya dama laja bi fere do roka bukhari bi babul istisqa'i babul dongo do jangina hala wa to yarni taki wa khuruj an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi istisqa'i ke bida bita diam man mose wurta ya hayasi on na'am kan babul walli ni naha derbo na'am kon kam bita bita mo hadise difere
awat istighfar fi be mustaqbal ala ya jama'a toba liman cukup go fo dar nan do go no ko la yede amma babu do kam holli iko wurta ni haya si o tora bi amana ban nan da yo fi na da bidal mari do ni jebo anna mi do wurti e to ri bi am o se do waji sunna wurta go ya tora na se to la fe'i Bukhari ni haddathana Abu Nu'aym Abu Nu'aym filli Abu Nu'aym yati abi wa bi haddathana Sufyan Thawriyyu Thawriyyu jali hadithul an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hasan ibn Go tambon abi Madina o jali hadithul an Abbad ibn Tamim Abbad ibn Tamim o jali hadithul Abdullah ibn Zaid ibn قال عبد الله بن خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي ويرمي قولتي ان ياسورو وتريديا نعم تيمني جام يوبو تراديا من لي سنه لا واجب خطبه وهو حاجب سبب خطبنا خطبه من واجبين لمن يفتت خطبه متنايم هو وعد دو اتاني مساجد وحول النبي دفر لتداء هو نائم معكم نعم فلت هو نائم نعم ونجر للسطو نعم حقو ويلتا دي نعم سي علي دي لي بول سمي نعم سي هو وي دو ايتي دي فو ما لو هو دي دي بون ناو تو نا بو واتري هانيا نعم نعم يتا يوم غاري دي نكو كوالا باراتا نعم سي يي بوري دي اما دو دارا با دي با جي amma to goddo do mari alkibare namado ko abaya namado to to tori tori man do wakati ni man wayliti namado kam ko mo itta alkibare ma ko wayliti na se to badotta o fer watta to yeh gor ni jompa ni e nanga ta ko do nanga jompa ko hadda ko namado namado ta borti ka awai ta to yeh gor ta to yeh namado kam ko hedi na mo wati hanan no am ko borti Allah ida wada noy ifre ko an ata de kare ma bandi ma ata tare kare ko wata o ya si anyu kita de anyu kana Bukhari bi babu du'a in nabi sallallahu alaihi wasallam du'a an nabi jo o wi wat alha Allah wa jizde de sade de ukata ha mun do sinina du jundi kasini yusra bala du'a an nabi yusuf wa tayfa bi makkah illa ni sahabu ni makkah man haqu ni sente tena ni yojori alla jikina hokkere ha makka hokkere man wada duudi jeddi bana duudi alla ni yusuf bukhari wi hadathana abu shaybah ibn sa'id as-saqafi abu shaybah ibn sa'id as-saqafi wi yati amin qala wi hadathana mungira tum abdur rahman abu shaybah wi mungira tum abdur rahman yati amin ujabi hadithu lana bi zinadi abdullah ibn zakwana ko عن الأعرج وجد حديث عبد الرحمن بن هرمز عبد الرحمن جدي قال عن أبي هريرة الدوسي اليمني أبو هريرة بي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أولاتك إذا رفع رأسه من الركعة الأخيرة فالنبي لو أمتي هوري ما بحارك أري رجاليري وكثير من لو حسبك قل يقول سيء بها اللهم يا الله عندي هزم أياش ابن أبي ربيع وذكر يا أبو جهل واتو اللهم يا الله عندي هزم سلامة ابن هشام هاي وقال لي أمين جمعه ولو بو أوتا بابا دماغه ono ayo silmi abu jali mandar derdi ko mohota ta dale silmi mohota ta baba silmi derdi ko debbo bo abu jali man silmi dana sayyidina umar ko wato na derdi ko debbo fa wato badi ko silmi sayyidina umar man anda bi yuri allah bi hisnu salama tafna hishami allahumma ya allah anji hisnu walidan al walidi اللهم يا الله عندي حسن المصطفى فينا لا فينا من المؤمنين اللهم يا الله اشد سرج واتك ينجد معنا على مبارك مبارك وانا
وفانني يجولي صبحا وامتي ونجي كوبي ولي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم انفر لي نتاتي وجيني دار دوداري وسوية فاق وسودي دسي ودار ونوع ونوع كينا دير وطولتا بسلني تفر بفاتي بها مكالي ينجي غنيما to kala do bam ti adam era galere asu basu se to tora di nego ngaman ambo fa tora dan ko awadan ban ni ma to na din de ma ye ni na ne ma unu to do to haje sati ado mari haje hunde on de sati ha bu se awu haje hunde ma to je bo dum chede on go do bi hokkan ma to ta toru wakati a jangi suru na tipi munyu sefu a nangi kopi a bamti a dari na asu ya radilale kina o tasu dalu jamu wa kani man hai ya kaya kandwa di anna biwa cha bandi man hau nonon witu rubo bani ko in jangi no kanyo futu o wot haji chafun bandi halla ko nangi kopi o bamti o dari o ya tau sugida si wala gumutma halitu man ebino kan ka wala ko ci umma ha hadisi di waddi hala bo mutu ko do ya rabbi ko allahumma ihdini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li fi ma hadaita wa qini sharra ma qadaita innaka taqdi wa la yubba alayka wa innahu la yuzillu man wa alayka tabaraka rabbana wa ta'ala wala ko buri ko ha bo mutu ka ko moy bursa wawa to a jangi witu wa timmi na nafi nafi ma pat jemma timmini a waddi witu darde wore ne be nafata a dana do a waddi ne to a nangi ko piya bamti shi kenan sai a yi ta Allah haje ji ba fu ko haje ji gurdo ma pat wakati man dagga wala inde fu ha wata ban wa nabi o ngodi ri o wi Allah am hisbu de do be fu ma de den Allahumma o wi Allah am ijalha wadu jis de yangada ko kataaro mudundo sinina dum latta dum dubi hango wotu tan ka sinima na dubi yusuf ko anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ha kunutu mat pat anna bi jobi gifarun gifari ko en ghafar allah laha ya ko gifari ko en to kafara kunutu mat ba de do o ya allah hisna de tefere makkal jikina ngara do ma dese o hoji do leddi o bi ngi faari ko e to allah am allah am ya ko ngi faari ko dum ko gal ma be to be e yi hijju hijja ko kam be pade hijjo be wunja ta law do e pade man waji wunda le ko li man do ana be wadi wadi ko mutu fajira do dara ka bi allah am allah ya fu hijjo be pade be na'am allah wona fa kam be pade hin jobe be hujjata kan na nabi dewi allah ya fu do ajabu de ati hujjugo pade ma allah hokki ko mo jelle ko soda ta pade pade e pade sa o bi wa aslamu salama allah aslamin ko en gifali ko ngam annabi dewi allah ya fu aslamin ko en kam be bo salama allah allah hisna be kam be bo kambe bo konuji filiti de ne weti fu ko muta na bi tola di Allah kambe wala rena be daga konuji wa kambe ma si Allah reni tala innu abi zinadi abdurrahman ko ibnu abi zinadi wi o jabi hadithu an abi hadha bani kulluhu fi sufika ko ayo wi kam kam nuju ke jangi do fa ta subhanallah wa ta'ala kam wala hawa di nuju ha ni turma amma ayi jangi do bukhari jangi ni babu nuju ka ba rasul wa bada mu da ko jangi mu je subhanallah to ta ba wi fro wol wi wa dan ha wi turma bukhari wi hadathana usman ibn abi shayba yati aga al kufi kala hadathana jarir ibn abdul hamid jarir ibn abdul hamid yati aga وجاني حديثه نعم. المنصور بن معتمر نعم. العابد بن نعم. الكوفي نعم. وجاني حديثه عن ابي البها نعم. مسلم بن سبيه نعم. الكوفي نعم. وجاني حديثه عن مسروق بن الدين نعم. الكوفي كان مدينه كوفه كوفه قال كنا
masruku min latake inda Abdullah ibn Mas'ud. Latake bero joggi be Abdullah ibn Mas'ud. Fagana Abdullah ibn Mas'ud bi inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lama ra'a waqti yi ibaran potuki min an-nasi ko yimbe. Ay jotta on gol wari. Mo jotti kalani Abdullah ibn Mas'ud. Wato wala afa hola ta tamo to fikku ma kan won woni asli fikku kan ko sam'a yi fikku ga tawi qur'ana bo kan ko on annabijo fukiri hanal goniyan qur'ana de lim tan goniyan qur'ana o wi acca yo sahabo en layo janje qur'ana ha mabbe Abdullah ibn Mas'ud ibn kambon chante mi sorti ni sura di 70 na bi wala wasi dem kambon chanto do janga o do wirni ayye mo akuna na wer man nabi yo na ke mo nasi nasi na do annabi yo ha o be fer do bi amoro de andu laiti kambon chanto di be mi yotti o ya ha o nasta ha sa ya nabi yo ka nabi yo wali o tan o mema to mi o nanga bi mo wuti da ko sahibul na'lay wal mithaj wal misan ay pade annabi yo yakatabe o wari annabi yo jodi se o pade man o sorna ju mo man o wabe do go sorna ha to do kam ko joga ta tinga de annabi yo man kam ko joga ta buta wa annabi fa annabi yo ummi jodi dillan go do go se o do fare kam ko jokina Abdullah ibn Mas'ud den di o foti fa gadere bay hima wato na ni on nane ma be wi kasiru kam arabe wi imal hikma wa imal fitna damu do ka ko hikma on ha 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 pura sebe ko fitina yuta wa wo duke be kuno ta hebi damu ra tibi den arabe wi chuddo bo fal aqlu inda tawili fa ajabu wo chuddo mara hakira bin aya fa mere no no se ujala fa fal aqlu jalli ma e jabi do wadi bo do chuddo ga maru hakira fa ha bo do chuddo mune kaye maru gam tay bo do chuddo mara hakira bin hay bo do turna kumara sa je te jamti ko wadi se te mi li budi aklihi wato minad jimani li budi qalbihi minad jimani hafere bo li budi aklihi minad jimani wata juddo marwa kilo hadi tur mo do chande do ngam gahandi ma ko daani ri be terde ma ko ko gahandi ma ko daani ri hakkilo ma wali dambu bo marata hiki maso seyo kam bo darule ngani ma ko ba do tiri be terde ma ko to Abdullah ibn Allah ko rondi do abi Qur'an an tan ko to abi hadith da ko Abdullah ibn Mas'ud fahim kimi had wali shi Abdullah go do wi wa ilmuhum jami'uhum ila ali kadim tahama amni mas'udin ali oi wa ilmuhum jami'uhum ila ali tani andal sahabon ayi yidi an ko mari himma yidi janga andal sahabo do be patbe wala ko sirina ali wa ilmuhum jami'uhum ila ali kadinta ha ila ali ngal lebbi di fabo sirina ali ma amni mas'udin ali takku ko bilal mas'udin ali fa yin hada ko ta abu darda ha to fa yin hada ko ta zaid ibn sabit ha to hada ko ta kabul mubayyin yaro ta tebi andal ma tebi andal sahabo Abdullahi man no wi de annabi do yi wato fere makka do wayliti hokki dina bawo kala si annabi do yi allahumma ya allah mi tori ma sab an jeedidi ka sab di yusuf ba na jeedidi di annabi yusuf fa akhadhatum sanatun se on kere nanji de tak wato de be acci si mo be torti si annabi yo tori allah jippina hokkere do ne fere makka do gobi bo jeedidi ba dudi annabi yusuf i
kera se hokkere gonde nangibe tan fa hasat hokkere man de goppiti kulla shay'in kala hunde de timmini kala ko be mari fu do de jeddi fa hokkere tan de timmini kodume hatta akal juruda ha de nyabbi lare mabbe be mofno be yorni go be fiibe fa ay kam be lare mabbe fawdel na juudi be bilti lare go ta juudi go pa be somna ko sofi be yade wadi na kakka be timmini lare go war may tata baddi go pa be timmini war jiafa non non wato be irum nyomade sakketa jonde do kali mabbe timmini dum wayamdura ahaduhum goto mabbe lara ila samai fawe asama fayarasi yandu khana shurde nan juhi be wero hakim wero on saati goddo o roddari to lari asama so ya asama ko arti shurde asama wala abu sufyan ko abu sufyan fa atawo se wala ni annabi fadala abu sufyan wi ya muhammadu innaka an tamurad umrah bida'atillah do tanki allah wa bisilati rahim be sono ki sombo wa inna ga makay be mangar halaku de halu na de dum saati abu sufyan ya man kaman moy yahata yida be annabi jom dogi tira na annabi jom abu sufyan na dubi no gasi de o silmo do haba be annabi jom wala ha o yahay wala ha o yotay amma ayaje mate kanta na ji pasado mako nde aya jippi futo kanta ma ka sati se ka bara mo ni kanta sal yotti anam yodo nala dun nala nde wari do ma aya jippi mo allah yo leysa ka tan al amri shay wa ci dal mo na nde allah hordiri ni ragale mako wada to be kon na mo ko haba bi annabi do haba bi annabi do ha annabi yo ci e quran la fundo ko kembe o fa o turki ha makka wala ha do tay o fota o yaha madina ko se ha ha makka na na de mo kire saati moy foti ya ha na do bi han wala ko foti ya sebi e sira wa ne sira go go wati ya na yo ta ka sela wa madina do e ha na bi do wi muhammad ado umra be do tan allah ado umra be sona sompo del fahim dai be ma pat halkidi e na sona tan e do tan allah man ki be pat ma yidi farullah lahum turam be allah yala kala takala allah ta'ala si allah bagi no wi fatta in hedita ya muhammad yawma nyalomare asama asama chaati wadata bidukhani yawma nyalomare asama asama chaati wadata bidukhani shurde mbini mbambo kero kene la wala man tammi wa rabb ila qawlihi aibun yawma nabdis nyalomare de min tamdata al bashata tamdande al kubra mawde to fal bashatu kubra ka yawma badri tamdande mawde ka nyalomare badar ma ton inji allah fa allah yin tamdata tamdande mawde tamdine badar ma wadan mabati dukhanu shurde bo artisali wadi sali ka dukka wal bashatu tamdan de man masali hande nanga ma ha ha badar ma ko lunci kam wal lizamu lizamu no be fere bi dum nyalo mare daraga ko be fere bo yi dum mayde tammi ji pando ta wal lizamu lisita ki ma wa ayatu rumi ido ka fa o lifti di sali man kan Bukhari wi babu su'alin nasi tamu ki himbe al imama al istisqa wa to dagan himbe tora liman ala torgo di yende ila dahadu to hokki dinama e bi al iman di ka wono fahi be uta ya tora alla ko liman umru himbe tasla wala istighfar wa ka sadaka e ba yende toba Bukhari wi hadathana amru ibn ali Abu Nu Ali ibn Chiabi qala haddathana Abu Qutayb Qutaybata Abu Qutayb ibn Chiabi qala haddathana Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar an Abi qala sami'tu binani ibn Umar yatamassalu wa ro misli Nabi Shiri Abi Dalib gimi Abi Dalib wa abyabu yustasqal gamamu bi wajhihi
Simal lihat sama isbatun lil aram ini. Kemudian ini begini Pak. Lalu fadaga umfi ay sakwani begini gini Pak. Wa abya ko widane jo. Anda video ini dah Pak. Anda video ini dah Pak. Abya ko widane jo. Alga mamu jule. Yustas kado yara ni fide biwanchi de yeso ma gule to yi yeso ma boni ya se gule to na kan simalu sambo wale tama ya timen bom kespa to dia da lela rami lingam sai ka ko hakira ta wala wor de koro de wala wor de rom wor de wala ro de mam si ada video den da dum wadai in be fere wi ai waktu rumah itu wali jaga bapa maafkan belum kali ini. Kutol of hari bukan baru ini. Abdul Muttalib itu di home care saat dia mata mata Abu Sembe. Kodel anak biodanya mau diinvestasi oh boleh anak biodanya mau di dia mau. Uwat ini terwasul dia anak biodanya dia betul. Dia kata kutol Abu Talib mandi tu doa ro iman cewa abdi Abu Yustas dan nama Abu Wajib. Sinar dia cakap ismatul dia arah ini. Ebovi Allah longi ni motan o wadi o yimi ko tabi wadugo ma sen wari bawo tan.